Leyɗeele keewɗe e sifaa laamuuji mumen. Won e leyɗeele njogii ko laamu rona roni. Ko wayno leydi Maruk, laamɗo leydi ndi hannde tawri ɗum ko bammum, bammum tawri ɗum ko bammum. Noon woniri haa yaari yeeso. Won e laamuuji noon ko felli laami en njooɗii heen. Ko wayno Niger, ko wayno Burkina, ko wayno Mali, ko wayno Guinée. Ɓeen ko koninkooɓe njooɗii heen, ngardi ko doole pelli jooɗii. Ɗum ɗoon noon, hay so wonaa duumoto kadi ko felli laami. Won ni leyɗeele ɗe nganndanɗaa mbayaani hono oon sifaa. Ko wayno leydi Senegaal, kañum meeɗaa felleede, waɗaani laamu rona roni, leydi ndi koye jeytaare yalti, waɗi laamu mo darni, waɗi hooreejo leydi. Hannde noon, geɗe keewɗe kina feewne e nder leydi ndi nawretee ko suudu sarɗiiji. Kono noon, ɓeen nduun suudu sarɗiiji lelnata kuule leydi ndi e oon sahaa noon tabitine rentore. Ko gollirtee ko noon, oon sahaa ɗum ko laamu ngu jeyi ɗum. Kono nduu suudu sarɗiiji no wayi nii hannde, ko lanndaaji keewɗi ɗi njiidaa edda e to ngummiri e jiyanɗe laamuyankaagal pottiti toon ngam ɓamtaare leydi ndi.